Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde men, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Jam waale mon, bannda men, jam weete moɗon, jam ñalle mon, jam hiire won hen. Calmini giɗo leñol, ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr, en calmini gorko mo Joolam Jaɓɓeeri, Ghali Abouba. En calmini njuɓɓudi weltaare ɓiɓɓe fulɓe, Aboubacry Hamidou. En calmini ceerno men ceerno Oumar Samba Sy, ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane. Calmini giɗo leñol, giɗo fulɓe kala, Tokar Baba Samba Sow, kono noon e mawɗo Abdoul Bokum. E denndaangal banndiraaɓe men rewɓe tedduɓe wonɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, banndiraaɓe men worɓe tedduɓe wonɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, onon kala e mbaadi kuuɓal. Eyo, bannda men, haa jooni ko musidɗo mon Amadou Gatamare Ba, arti hannde yewtidde men yewtere men nde innirɗen coccorgal renndo. Coccorgal men hannde ko ni sifori, bannda men, walla yewtere men hannde ko ni sifori. Eɗen nayro hannde to bannge Daaba. Daaba noon, haa faamen hol oɗo Daaba mo njiɗɗen ɗo haalde. Woni Daaba oto. Nde tawnoo Haalpulaar en mbii deftere janngirtee ko banndum. Hade Daaba oto, eɗen njoginoo daabaaji ɗi ngannduɗaa hannde otooji ne lomtii ɗum. Woni hol ɗum, bannda men, so tawi woni a aranno hannde e galle, luɓiɗaa daaba, so tawi ko mbabba muɗum, walla ko puccu mum, a yehi, a waɗi gollal ngal njiɗɗaa waɗde ngal, ene hasi, no mbaɗirtunoɗen, so a ari, ngadda gafake. Ngadda gafake, totta joomum, wona joomum o jeyi, jeyi ko puccu ngu walla jeyi ko mbabba ba. Hannde noon, wonko fuɗɗi ɗum lomtaade, woni otooji. Hannde en mbatti dañde otooji. Njogoɗen ɗo haaju hannde, eɗen njaha, taw ko wuro e wuro, walla taw ko diiwaan e diiwaan, walla ummaade wuro men tokooso faade wuro men manngo, yahat koye oto. Oto o hannde kaari ene jogii oto. Tawde heen kaari ene jogii oto, njehen e haajuuji meɗen, kono tawde tan oto ko oto kaari. Ngoppiɗen oto o e kaari, ko kañum waɗata heen essence aller retour, weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Fulɓe fullaaɓe jam, ngara tawa oto muɗum ne gaari, aɗa jogii sohla wonɗo njiɗɗa yaade. Ene gasa transport ala. Ko teskiɗen heen ka sehil walla taw ka banndiraaɗo. Ko arde tan ƴetta oto, yaha waɗa heen kursiiji muɗum, haljita ara gaara oto, weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Bannda men fulɓe, oto o ko oto ma, moteur o ko moteur ma. Kono kay pétrole o, essence o, a jeyaama, weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Oto koko ñaamata, koko yarata. Ko ɗo tigi woni naamngal ngal, fulɓe fullaaɓe jam. Dental yontaaɓe, ɓe ngannduɗaa hannde, onon fof hannde wonko Allah holli on, wonko njogiɗon. On ngari hannde e station, oto ko poɗɗo waɗeede pétrole. Holno dental yontaaɓe waɗata? Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, fulɓe fullaaɓe jam. Mbele ko ittude ma kaalis, mbiya sofo, mbiya joom oto nda, waɗi heen gasoil 5000 walla waɗi heen 6000. Walla alaa ko a wiyata guide njalta e oto he, ngaddaɗaa mo e pompiste o, itta kaalis o, totta pompiste o, mbiya waɗan min heen nanngam o, fulɓe fullaaɓe jam, fulɓe yontaaɓe, ko naamndal faade mon. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Wonko woodno e aadaaji meɗen, e teddungal men, e ngal njoginoɗen, gila e kuutorɗe men, e daabaaji meɗen, e pucci men, e bamɗi men. Hannde aduna mawni, lomtini otooji, e holno poɗɗen yaarude hannde e jogiiɗo oto, mo ndendata hannde laawol, e fulɓe fullaaɓe jam, e hol teskuyaaji mooɗon, e holno foti waade, so tawi naamndal ko onon njaaboto.